siftare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to beeli helal lobbodo gas jabbe carŋe laanela ɓogge babaɓe juude saare demba wulli west ngaabu seno waali melga kon waktu yoni ha to jamgela e nder galle ceerno Alpha Dia e ko tari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal jomena ngaluji yiɗɓe gollade ko fate banggue kuɓɓam dañi joɗorade e hoorejo leydi ndi to leydi Mauritanie sarɗi yanke garniɗo haqqe innama aade woni Birame Da e rima hanki e yewtere muɗum nde hoorejo leydi Mauritanie wattata haqqille muɗum ko fate banggue caɗele binditagol kayitaji e nder leydi ndi to leydi Mali beele jaam domiɗo arta e nder leydi ndi jeeyi sababu hanki Imam Mahmoud Diko udditi nokku mawɗo no fewi toon to legal biyetengal ji koroni Asia nokku to banggue kaldigala to Guinée Conakry États-Unis d'Amérique jofima peɗeli laamu leydi Guinée ko laamu yaɓɓugo fodde neɗɗo caggal nde sumgoji jawte waɗi wargoji kami piile e cohle kala port bouye toon to Abidjan dañi sumde ha ganduɗa kene foto wonde jeere muɗum kene foto wonde magasin uji sappo kene foto wonde temedɗiɗi walla min kene foto wonde temedɗiɗi magasin woni ko sumi hen to leydi Niger subaka hande o Mohamed Issoufou manda mum gasi haalaji Mohamed Bazoum darima e yesso ɓiɓɓe leydi ndi kala suuti jungum ma jogoro jaam e kisala to Nigéria lana ndiwowa ka hinde militaire kan tigui majji e wiide porte parole armée lera leydi ndi holliti ka majji koye état mo Borno to Burkina Faso kami Éthiopie ha to Libye kami Gabo ha toon to Taïwan musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Docteur Djiby Sow safiyanke wittiyanke moƴƴomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena Docteur Djiby Sow ene jogui beela mawɗo hablude dendagal bandiraɓe Mauritaniaɓe kala oɗo henna ñalawma hande omo tawe to cuuɗi meɗen Makama to cuuɗi meɗen Makama tawga galle Abdoul Zakaria woni ɗon jatima ko biyeɗo Moussa Coumba waɗɗani jeere mawde nde Makama naɓe on dañi koɗo tedduɗo Docteur Djiby Sow safiyanke ngala ñabbuji baɗino kiis sibrom nonne kadi prostate hémorroïde ha fatema erni diabète ko nonne kadi gonduɗo asma ɗo juddumingo koyɗe musoje koye musoje keceje musoje gonduɗo e rewam ɗeɗe gueɗe kala Docteur Djiby Sow ene humpiti Docteur Djiby Sow ne safa on joguiɗo caɗele gorago ko nonne kadi joguiɗo caɗele ɓesgu ɗum ɗo kala Docteur Djiby Sow ene noddi sa yiiɗi hebde en kollaɓe mbatta ko 00221 77 244 92 81 numéro makko WhatsApp ene yaha walla mbaɗa 00221 77 924 16 81 walla mbaɗa 00221 77 972 56 17 ɗiɗo numéroji kala no jaaha hakkude Wourossogui Dakar ha fayenma toon to Makama Docteur Djiby Sow ene jogui beelama wiide almumum kala oɗo saaha o ɓusti kala piiji ɗi o rokkiranno ngam barke lewru korka Docteur Djiby Sow no wiya en bandiraɓe Ramadan Moubarak Ceerno Djiby Sy gandal nasarari kumpitiɗo ƴewgal bettuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi Ceerno Djiby Sy dendino daniyal kame ɓalayal joom leɗɗe joom bindol ha tenti noon on joguiɗo caɗele ɓesgu walla caɗele gorago walla humre walla ni jiɗolol ngal ko fate dañal
ceerno jibisi en jogii leɗɗe aɗa cafa sappo e jeenayi rafi woni hen kadi ene safa ha sappo e tati rafi ceerno jibisi ko laaɓaɗo listihar so tawi a noddimo so tawi ko whatsapp walla appel normal sa ɗacci indema inde nenema kame adresse ma kala ma heɓen ko laaɓi. ceerno jibisi tawete koto Mauritanie laamorgo leydi Mauritanie to wiyete Nouakchott legal bittengal annete ko ɗon tawete ceerno jibisi laaɓɗo reedu ballowo so wona noon on jogii ɗi rafiji ɗiɗi rafi hoore walla ni jawowo ko wiyete barogal. sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko leydi Mali ha toon to Nioro base makko ne toon woni toon ko biyeteɗo Samba Sy mbatta ko 00223 90 22 94 71 mbadden dando faade ceerno jibisi. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde ɗiɗi setto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho yonti kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to kaɓirɗe to ko musidɗo men Saydou Abouba wonande jeeɓowo Weltare TV toon to hello meɗen YouTube kabaruji men ɗemgal pulaar no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen mboroso diñiɗo e kala ñalawma jaltinowo pittari e nder windere nde kala woni ujunere e temedde jeetati woni ujunere e temedde jeetati e nogas e tato neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗon mboroso ko temedere jeeɗiɗo capan tato e ɗiɗo ɓen ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw capanɗe jeeɗiɗo e joyo ɓen ko rabaɓe andaka raɓe ɗumen capanɗe jeenayi e jeetato keeɓi cellal mumen capanɗe tato e ɗiɗo ɓen ne tampigoma ballite fofandu yimɓe ɗiɗo mbasi hen a pittali mumen jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe tinine nelde duwawa dendagala bandiraɓe ha tente bandiraɓe wursoy kala jaltugol aduna taw kadi ko biyetenoɗo Abdoul Karim Bassa wonno consul général mo leydi Sénégal toon to leydi Côte d'Ivoire caggal ko yalti aduna kene fota wonde yontere caggal noon ñalawma hanke ko joom suudu makko biyeteɗo Adja Tabo kam yalti aduna ɗum noon teskede ñaw coronavirus ambassadeur mo leydi Côte d'Ivoire taweteɗo toon to Abidjan kam yogay arnoɓe jeenayi se e nder oɗon galle kala teskamo ɗo saha enen jogui ñaw biyeteɗo coronavirus eɗen nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna kamɓe e dendagal maɓe julɓe kala ko wiide yimɓeɓe tan mbayir rentade nde tawno ñaw daɓo moƴƴi tan ko rentade e kala saha kono teskamoɗo saha mo gonɗen yimɓeɓe ene pulni ɗum taw ganduɗa fuyani to leydi Sénégal keddana joni hoorejo leydi Sénégal Macky Sall bismilla pelle ɗiɗi taw ko joomen ngaluji yiɗɓe gollade e nder leydi Sénégal mahde centre électrique mawɗo no fewi mo ganduɗa kene fotta wonde temedde tati mégawatt kam ko yiɗɓe gollade e nder leydi Sénégal ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaaƴe e hoorejo leydi Sénégal yidde mum ko ɓamtude kala kene wiye jangde arab e nder leydi Sénégal holliti oɗo saaha miiji mum ko yidde mahde taw ko ɗuɗal jaaɓi hattirde payidingal no fewi ngam teskede ɓen yaruɓe to banggue arab e kala saaha aɓe jogo caɗele ko fate banggue binditagol ha tenti kadi soɓe janggui ɓe gayni fannumoɓe jaari oɓe jogo caɗele ko wati e banggue golle kono kadi ɗe gueɗe kala ko gueɗe ɗe o toppiti no fewi caggal nde o joɗiɗi e coordinateur ko fate banggue jangguinoɓe arab woni Alhaji Ibrahima Ndiaye
dañi toɓɓe jaajeɗe ɓe jewtiri ko fate banggue ɓamtare jangde arab e nder leydi Sénégal so tawi kadi jomumen janggi ha jettim wonno ko so jiiɗi wadde gueɗe goɗɗe ɗe mbawi nadde hay e nder armée leydi ndi ha joni keddoɗen koye fannu jangde janggoɓe to duɗal jaabi hatti toon to Bambeya ɓenne kadi hanki kollitino natani hofgo balɗe ɗiɗi ɗum noon ko ñalawma hanki o hande kala caggal wideɓe koɓe kalduno e laamu ngo ala hen kala ko gasi caggal nde ɓe jinno wonande yacirnede restaurant ñamirdu wonde toon ko wona ɗum ko hollideɓe nokkone faaƴi no feewi tene kadi ala hen kala ko gasi to banggue ɗannugala ɗannotoɓe e nder laaɗe diwoje taw ganduɗa ko finoɓe toon to Afrique centrale hakkude Gabon kam e Cameroun taw ko Sénégal naaɓe ɓoyatama mbatto jolde e laana mum ndi o woni e Sénégal e wiide directeur laana ka biyeteɗo Ibrahima Kane ɗum noon ko caggal nde sifa ligne Air Sénégal hakkude Gabon kam e Cameroun tattaka noon ñalawmo kono kam a ɓoyata e kala yontere makka wattu lumbade e duule kene foto wonde laabi tati hakkude Sénégal kam e Guinée e Bissau kala ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en kal ko fate banggue programme logement taw kene foto wonde ujunnaje temedere galle ko makki wino wonande jagorɗo kalfinaɗo kotki kame laɓala woni Abdoulaye Seydou Sow tawama hanki toon to Kébémer gam fawde hayre mum adide hayre ko fate banggue mahgol logement ji taw kene ganduɗa ko toon to Kébémer kene foto wonde temedde tati unité woni ko darna toon e wiide maire nokku o holliti e nder ndeɗo hen hitande ko famdi ko kala ma logement ji kewɗi puɗɗira rokkirede hen ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en kal ko fate banggue dumbirɗi ɗi leydi Sénégal dumbirdu tawiten toon to Mbacké ɓen ɗiɗo fonnoɓe ñawede ñalawma hande o ko hanki ɓe dañi yulde fallantere dus mabɓe ɓen sokonoɓe toon to kaso mo Mbacké mbaɗi e ladde jeehi kono kadi cuwa taw yitere kono soɓe jiitama ñawore mabɓe jogori wontoyde ko 15 nduɗa hen lewru ndu gonɗen toon to Rebeuss taw ganduɗa ko dumbirdu mawdu tawitede e Dakar ɓen toppitiɓe gurdama yogay dumbaɗe e nder leydi Sénégal ɓe kolliti ndun dumbindu Rebeuss nduma ha ko hitande 1929 fonno wonde hen ko temedde jeegomo neɗɗo oɗo saaha mo gonɗen ne tawi toon kene foto wonde temedde ɗiɗo walla mbiyen ujunnaje ɗiɗo e temedde jeetato neɗɗo dumbaɗo toon kono kadi e ballal jomiraɗo ɓe ñaguima hakkene foto wonde capantato ha capanɗe jeegomo mo neɗɗo ene gasa ma ɗaccite ɗo e kikkiɗe jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal jabtima wonande kongu ɗiɗi Washington yaltini faade Sénégal gam yatirde caggal Sénégal ko fate banggue haqqe innama ade gila tan ɗiɗo hen dumunnaji kala o holliti oɗo saaha mo gonɗen hay leydi gotiri wawata jangguinde leydi Sénégal darsu holno wurdete haqqe innama ade holno tamirta caggal teskede haqqe innama ade ne feeñi e nder leydi Sénégal kono kadi Sénégal hersani police mum ni armée mum ni suudu mum ñawore firti tan ko de saaha mo gonden woni e yimɓe kala ko beela tan ɗum woni ko kalata to sirsarɗiyeji ndu leydi Sénégal subaka hande o lulde nde noon ko yurnitade ko fate banggue sumgoji taw ko mairie ji poɗɗi wadde nder leydi ndi destinaɗi kene foto wonde laabi tati ngol noon kene foto wonde yogay pelle taw ganduɗa ko pelle ɓen jogorɓe tawtorede taw ko kaldigal e nder leydi ndi dawriyankoɓe kolliti oɗo saaha ma dartino gal kaldigal so wona tan happo ande ko fate banggue ɗiɗo hen sumgoji jowaɗi ɗi gandaka toon jogori wadde kono ko wawi wonde kala suudu sarɗeji ma artu hen ñalawma hande o woni landaji lunde kewɗi yidde mumen ko ɗin sarɗi walla mbiyen ɗin sumgoji ɗi mbawata wadde ɗo tan e mayirde ndeɗo hen hittande accident musɗo baɗɗo ñalawma hanki o taw ganduɗa ko werla woni Mitsubishi goto mo hinde toyta minicar goto mo hinde toyta giwnoɗo banggue Kanela ene fayi Dakar nde ari ha nattude Linguére ko ɗon tigui o waɗi accident musɗo no fewi yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali hunare najo goto kam e jamuguel najo goto eɗen nelda duwaw dendagal ɓesguji mabɓe kala nde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe taw ganduɗa oɗon minicar wonno e muɗum kene foto wonde 19 en neɗɗo waɗi hen gañiɓe no fewi ne tawe to hôpital mo Maguette Lo mo Linguére ɓen mayɓe hen ɓe oɗo saaha ɓalli mabɓe ne tawe to
morgal nelde duwaw dendangal a ɓesguji mabɓe kala mitina mawɗo no feewi hanki waɗi toon to département mo Podor toon to Bokke Jalluɓe e gardugol Abdoulaye Daouda Diallo ko fate banggue commune o kame département o kala hewɓe ngari no feewi gam oɗo saha wallidde mawɗo leydi ndi kono ne kadi miijade peeje ƴetteteɗe ha haaɓe jonde wasam gollago e nder diwan o kala sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti hanki capantate goo woni yitaɓe ne jogui ñaw coronavirus kene foto wonde capantato e ɗiɗo neɗɗo keeɓi cellal mumen hanki ñalawma hanki o jagorɗo kalfinaɗo jeygu mo leydi Mauritanie sifande hakkude makko e ardiɗo ko fate banggue fiyoɓe mburu e nder Nouakchott e hoore mum nden sifande noon ko yidde nodiral ustugol ko fate banggue looci mburu kono ne kadi e ƴettude looci mburu jonɗi no fewi kanko jagorɗo mawo ƴettu kene foto wonde ujunnaji ɗiɗi neɗɗo beele mbawa gollade e nder lewru ndu gam yeyde mburu beele kadi mburu o wawa tigui coggu mum ustede kene fotta wonde 30 uguiye taw ko kiɗɗo ha joni koye Mauritanie keddoɗen may gatte Mohamed Ould Ghazouani ko hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani caggal nde tawano hanki toon to nema ko toon tigui hocciri laaɗa mum ndi wawa gam yaɓande toon to Niger caggal nde waɗi ñalawma mawnide ko fate banggue gaynaka e nder leydi Mauritanie kala toon to Niger ma tawi toon ñalawma hande o gam tawtorede joɗogola woni oɗo hen biteɗo Mohamed Bazoum ƴettuɗo lefol laamu ñalawma hande o toon to Niger toon to Mauritanie keddana joni ma en kal ko fate banggue udditgol dawal ɗimmal sur sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie hitande ujunnaje ɗiɗi nogas hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e goho gardiɗo sur sarɗiyeji ndi woni Cheikh Wulbeya Erima wonande ɓen sarɗiyankoɓe tawtoraɓe yoga yadiɓe gouvernement o tawtorama nde ɗon jonde wattude ɗimmira e nder ndeɗo hen hitande wo Erima toon noon oɗo saaha aɓe kadi kala ke ene wiye haala taw ganduɗa ko leñamagu ko noonne kadi haala ummino ka ɓerɗe haala addo ka filtino taw ganduɗa yalti koye konguɗi en taw jomum ne jogui mettoɗen konguɗi kala koko kaɗa beele suudu sarɗeji wona suudu ɓurdu garɗude yoga e cuuɗi sarɗiyankoɓe concours armé ko fate banggue concours wonde inspecteur police e nder leydi Mauritanie koɓe nogas ɓe gonno ɗum saabi noon directeur général de la sécurité o holliti konguɗi jaltuɗi taw koye nder internet yoga e jaydeli kolliti wonande oɗon concours toɗɗonoɓe kene fotta wonde nogas yara no foti yaru ne waɗi hen leñamago woni hen ne waɗi hen leñamago woni hen taw ganduɗa koko falti ko fate banggue guuri ɓalli no gandirɗon ni woni hen ɓalli gona ƴettaɗi woni hen tan guuri ƴetta ɗum noon kanko o arti e yañade o holliti oɗon concours omo rewi lawol ala kala leñamago cettaɗo hen o yaltini ɗin konguɗi hanki jagorɗo mo leydi Mauritanie hakkude leyɗele woni Ismaila Ould Cheikh Ahmed ponnoɗo yaade ñalawma hanki o to Maroc haytini jillu muɗum gam teskede ñaw coronavirus ene ɓuuri ƴellitade leydi Maroc no fewi subaka hande aljuma omo tawe toon to leydi Tunisie gam jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Tunisie kanko e nando makko woni jagorɗo hakkude leyɗele maɓe ciifodir ciifande kewɗe ko fate banggue ɓamtare hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Algérie keddoɗen ko toon to leydi Mauritanie sarɗiyanke daraniɗo fodde haqqe innama ade woni Biram Da hanki huccodiri wonande waɗi conférence mum de presse huccodiri e jaydiyankoɓe gam haalde oɗe saaha mo gonɗen caɗele ko fate banggue bindittagol gongol e nder leydi ndi hay sa yiiɗi windidde sukaɓe ma ko fate banggue état civil ne jogui caɗele mawɗe no fewi onon kala on teskima oɗo hen vidéo jahowo debbo pullo ko haalata hen wonande caɗele ɗe o dañji goto e winditoɓe ko fate banggue kayitaji kanko Biram wa yañi men caggal nde o eri hoorejo leydi Mauritanie oɗo sahande wawata yurnitade ko fate banggue caɗele timmuɗe kam e mette e konguɗi ƴagguɗi kam e ɓalo regaw wongu e fate banggue ɓeeno winditoɓe yimɓe ko fate banggue kayitaji e conférence de makko presse sifande wonde sifande hakkude jagorɗo mo leydi Algérie kame jagorɗo mo leydi Mauritanie ɗum ko caggal ñalawma hanki o jagorɗo mo leydi Algérie gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni Kamal hakkude mum e Marjogo
kekide hanke be cifi sifande nandiral beydude nden ka kisal hakkunde kerola leydi Mauritanie kam e leydi Algérie kam e jeegu kono ne kede culture woni pinala kam e coftal kala be ciifondiri toon e nandirala taw ko ɗen hakkunde leydi liɗum ko jillu hanki ñalawma goto to leydi Mauritanie kedana joni ko fate bange ɓoggol weeyo taw ganda ko ɓeggol weeyo taw ko cetal bitengala Mauritanie move ɓe kolliti ɓe jettima hanki wuro wattugo 12 wuro mango woni 12e ville mo leydi Mauritanie tonto sehil babi walande oɗo saama ngol ɓe kolti kat yettima toon sengi wi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali dognoɓe motoje taw ko moto taxi oɗo saha ɓe kolliti caɗele mabɓe no sewi ɗum noon ko caggal nde ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse taw ɓe mbaɗi ɗum koye hujjiyanke mawɗo walla mbiyen ɓe mbaɗi ɗum koye syndicat mabɓe biyeteɗo Adama Traoré mbaɗɗum ko toon to Lafiya Bougou ɗum noon ko caggal teskede ɗo saama gonɗen ko fata banggue motoje ene ɓeydi tan hewde e nder Bamako e hoore mum ha tenti ko fata banggue moto taxi oɗo sahane teskane fe jeeyi sababu wonde mairie ji tawiteɗi e nder Bamako e hoore mum jaltini kuulal kesal ngam oɗo saha kala moto jiɗɗo wonde taxi koma yoɓa immatricule mum taw ganda kene foto won so tawi ko moto tokoso yoɓata ko ujunnaje tati mankuɗo temeɗɗe ɗiɗi so tawi ko moto mawɗo yoɓata ko ujunnaje 4 mankuɗo temeɗɗe ɗiɗi ɗum noon happu mum ko ɗo tan e mayirɗe lewru mai ɗum woni happu maɓe joɓata kono kadi ɓe kolliti ɗum ne seeri no fewi so tawi mairie ɗi mbaɗi noon ko yidde majjinde kala kene wiye moto taxi e nder lamorgo leydi Mali ɗum noon oɗo saha ɓe kolliti so tawi ko ɗum kam ɓe natano hofgo juuɗe ɓurani ɓe to leydi Mali keɗana joni Bamako Dakar Kiba wonande pelle daraniɗe haqqe innamade hanki kanje kala ɓe kolliti loskoji ɗi loni waɗi ko fate banggue fiyande bonti kamɓe kala ɓe kolliti eɓe jaadi e ɗin loskoji ko wayno AMDH woni cattala haqqe innamade ngal leydi Mali kam e goɗɗo hujjiyanke jiyaɗo toon to Canada daraniɗo haqqe innama ade ene wonde ASFC taw ganduɗa ko ɓeena taw kadi ko daraniɓe haqqe innama ade taw koye nder windere nde kala e wonde FIDH taw kadi ganduɗa ko Amnesty wonɓe to Sénégal kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jaadi e ɗiɗon wonande loskoji baɗaɗi toon taw koye ndena fiyande wannode toon to bunti yoɓi pittali 19 e neɗɗo woɗɓe kadi kolluɓe ene jaadi e ɗin loskoji so wona tan won toɓɓere wotere fonde wahlitede hen ko tabitala pulagu ɓe kolliti wonande wiyede worɓe joyo jiyama e nder ngeɗon yangue wannogue toon to bonti ha ganduɗa koñin koɓe leydi France jori toon bomboji mumen ɗon ne wawi fewnitede ala kala ko yiya toon e worɓe joguitiɓe armeji wonande arnoɓe yangue toon to bonti kono noon aɓe jaari no fewi wonande loskoji baɗaɗi taw waɗi ɗum ko ɓeɗon witteɓe loni ko wona ɗum ko France holliti jaɓani ɗin loskoji hay seeɗa ɗum ko caggal nde ɓe neli jagorɗo mabɓe mo koniyankagal tawite to Bamako balɗiɗi hande jillu mum foti gasde toon to Bamako kono ɓe kolliti ɗo hen woni himɓe mabɓe tan ko rewidade pele ɓen joguitiɓe armeji ha gasa ha laaɓa ɓe jaɓata wonande goɗon losko yaltugo toon to leydi Mali keɗoɗon ha joni wonande jaam duumiɗo nde artata e leydi Mali jeeyi sababu hanki Imam Mahmoud Dicko kame Sharif Ousmane Madani Haydara gardiɗo haute conseil islamique mo leydi Mali ene wonde Mokhtar Owan woni hoore jagorɗe mo leydi Mali kam e khalifaɓe diine e aada e tawtorede ambassadeur Algérie tawiteɗo to Bamako ɗum noon ko toon to BCEAO jikoroni Asia ko toon o udditi centre mawɗo no fewi taw ko centre dialogue kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala beele jaam duumiɗo ene arta e nder conférence makko eri men Sharif Nioro darde mum fayodinde kame yogay khalifaɓe diine kame aada kala taweteɓe e nder leydi ndi nde ɓe tamodirta ɓe moɓodirta ɓe beele ɓe daña Mali
porɗo cembo lindo nde tawno wona tan armé wawi ittude caɗele gonɗe e Mali ko kaldigal ɓiɓɓe malinaɓe kala nde kamɓe kalde ɓe nandirta e toɓɓere wotere wawde ittude Mali e caɗele sen wi toon to leydi Mali paɗen ko tan to Guinée to leydi Guinée États-Unis d'Amérique jofima peɗeli laamu Alpha Condé ngam yaɓɓude ko fate banggue haqqe innamade e nder leydi ndi kala ɗum noon ko gila tan nde o joofi wadde référendum ngam membitade tungorgal leydi ndi hay ko fate banggue sumgoji leydi ndi kala jeyi sababu ha kene foto wonde capanɗe jeenayi neɗɗo mbasi hen pittali men e yimɓe hewɓe cokama hen piile kewɗe mbaɗama hen ha yaɓɓude haqqe innamade kono kadi jagorɗo kalfinal on fannu dañi jabtade ko fade banggue ɗin konnguli hayso tawi woni laamu Alpha Condé hollirani ko wasi fittande mum e nder ɗiɗon sumgoji to Côte d'Ivoire suumade woni wadde masque e kini mum kame hunuko mum kala ngam teskede ñaw coronavirus ne ɓeydi jeeyi sababu gollorgal yangara taw ko fate banggue bis biteɗo Sotran oɗo saaɓe kolliti kala mo ene jola bis uji mabɓe koma cuumoɗa sa suumaki ka joɓo ujunnaje tati mbuuɗi amande ɗum noon ɓe jaltini fedde yurnittoɓe wonande ɓen ɓe cuumaki port Bouye jeere mawde taweteɗon ne suumi jamma heccanke o fayenma subaka hanke o kene foto wonde 200 magasin woni temedɗiɗi magasin woni ko yaadi e jeyge ha ɗo ɗo gonen anda ka taw nguɗon cumo to Niger kene foto wonde 13 chef d'état kam e yaadiɓe kala woni taweteɓe ton to ñame lamorgo leydi Niger subaka hande o kanko Mohamed Bazoum o darima e yeeso ɓiɓɓe Guinée ɓiɓɓe Niger naɓe kala o suuti jungo mo ngam wonde ma o jogoro jaam e kisal ɗo e duuɓi 5 paaɗi wonande manda Mohamed Issoufou gasi ha laaɓi balɗe ɗiɗi haade makko hande ƴettude lefol laamu kanko Mohamed Bazoum ɗum jeyno sababu kuddeta baɗɗo mo yahani kuddetaji tati teskani e nder leydi Niger subaka hande o wayli jaɓɓal kesal tuma kayde dañi hoorejo leydi keso toɗɗonoɗo gila tan no gase go lewru février e nder ndeɗo hen hitande kala temedere dañi hen capanɗe joyi piccala capanɗe jeeɗiɗi e joyi e yeeso Mohamed Ousmana Tengi wi to leydi Niger Mohamed Buhari hanki ƴetti téléphone mum taweteɗo toon to Londres ngam noddude Mohamed Issoufou hollude ɗum leydi Nigéria yadani ko fate banggue ɗiɗo hen oɗo hen kuddata bannoɗo hayso tawi woni kuddata jaɓetake ni oɗo saaha mo gonɗen kono noon leydi Niger ɗeɓi ɓajje seeɗa leydi Nigéria ya taw wona toon kuddata ɗeɓi ummorade to Nigéria taw ganduɗa ko avion de l'armée de l'air mo leydi Nigéria kam majji gila alarba jewtuɗo hen o e wiide porte parole armée de l'air biyeteɗo Edouard o holliti gila alarba laana mabɓe ndi wawa ka hinde armée de air ene majji taw koye majji koye état mo Borno gilden hande ɓe cuwata yiitude ka to Burkina Faso jeegomo yarlitiɓe ɓen mbasi pittali men hanki sanga 14 heures ɗum gonno e oto mabɓe ɓe jaɓɓi ko pittol tufo ngola taw kadi koye nokku biyeteɗo du noon ne tawi e nder commune mo Diablo ko toon ɗum waɗi ñalawma hanki o Éthiopie kene foto wonde no gase jeetato civil jambour wasi pittali mum taw koye attaque goɗɗo baɗɗo banggue hirnague leydi ndi taw waɗim ko hobela 12 debbo 16 gorko woni ko wasi hen fittan to Libye kene foto wonde temedere capantato e jeetato migrant wonnoɓe laana mumen ene payi toon to Europe ko ɓen tigui nanga gattira ha toon to Tripoli oɗo saabi tawi juuɗe wonande ɓen ƴewtotoɓe ɓalli mabɓe tawama hen jeenayo ko rewɓe tato sukaɓe kono ɓe ɓuuri hewde ko jeeɓe toon to Soudan kame Afrique banggue hirnague kala caggal noon nde hollita altina jewtuɗo hen kene fonde ujunere migrant nanggama toon e wiide catal OIM tammigal ko fate banggue ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola gam teskede Gabon Libreville ene ngakki ndiyam no fewi jeeyi sababu hoorejo jagorɗe mabɓe biteɗo Rose Christine waɗi jillu mum hanki legal biyetegal PK 5 gam oɗo saha lasde toon projet beele kene foto wonde capanɗe 4 legal wawa dañde ndiyam hakkude Libreville e wondo Libreville ene wonde o wondo kam ene wondi e akanda kame antum ne mbawata hebde ndiyam
timmudam no feewi taw ngada ɗiɗon projet ji jar mum ma yaha capanɗe jeeɗiɗi milliard ko préje france CFA to Taïwan subaka hande sanga 9h ko tre goto rayi taw kay jeyi sababu ko camion goto ha ngada on tre dayɗo dañi wagoje jande ha ngada kene foto wonde capanɗe 4 e jeetato neɗɗo mbasi en pittali mumena taw on tre mo julloke on temedde tato e capanɗe jeetato neɗɗo fano ko nokbireɗo toyo ne tawi nder leydi ndi taw ko yahannoɓe feet mumena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabuji garandena kikiɗe hande oɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam ñalawma janggo so jomiraɗo hoddiri ko musidɗo meɗen Ghali Abouba